Mida waɗaɓe key bizarre c'est vrai noon kam waɗaɓe key bizarre minen ha hande min mbatta voyage e tati lewru so lewru ne jogui balɗe tati min mbatta voyage e samedi min eggata e samedi min ƴewata e samedi min ɗannata ko e samedi ha hande ɗum ha hande koye suska mentina minen gam ɗum ala ko diine wawi e men ɗon on banggue alkamis minen alkamis ne waɗi journée ji goɗɗi nani hen neɗɗo lotata ko alkamis Anjino ko ɗo ɓen ta yahudi ɓe ɓen jour de saba yahudi ɓe ko ɗum ta jour de saba andi kala ka yahudi ɓe ɓen samedi hay fu wattake ouais awa ko ɗum woni on culture andi ko ɗum ndenne ko hombo woni bani israila tigiri culture bani israila tigiri on ko leñol hongol mari ɗum traditionnellement ko fulɓe ɓen en fait to ko won lawolde ɗo ko ɗum yahudi ɓen inata jour de saba ça veut dire que journée taba a watta e fusa voyageata a gollata a lotoyta ko watta piiji busa watta non même inde waɗaɓe ko ɗum ni waɗaɓe andi woni waɗade wiide min mi eggata ñande samedi min mi remata funnague wuuro mi memata ɗum woni waɗade rentoɗo voilà ko rentoto ɗum waddi inde nonde waɗaɓe o ɗum woni waɗaɓe ɗon noon ha Nigéria en ha Cameroun en ha toon fof ɗum ɗo fof koɓe kewi hen teppo waɗaɓe ne kewi tep ɓaleɓe kurum towɓe voilà kamɓe mbaɗi compliqué ha vraiment min hoorami suusaɓe koye mi suusa waɗaɓe koye non ko ɓe très mystique hay daariɓe tun andake ɓeɗo ena samakala ɓe garen wawata yilla non ils jouent pas attention ko yimɓe niɓɓituɓe ka gande ko andi ko pullo ngata niɓɓituɗo ouais na yimɓe na ko yimɓe kiɓɓe andi so ɓe yimɓe aɗaɗa non ɓe gona hayɓe ɓe wadde influence naata e nder maɓɓe ha mbawa andude ko woni nder toon weeɓani koye e non ɓe niɓɓiɗi ko yimɓe niɓɓiɗɓe min kam mi suusaɓe ɓarima har gonga min komi boɗajo de min ko boɗajo babam ko boɗajo nenam ko galayajo kono min hoorami suusaɓe hay toujours vidéo jam ɗo ɗi eɓe mbiya kam Haruna Sow eɓe gandi kam hewɓe hen gandi kam kono mi suusa wadde mile e mabɓe par ce que mi ala koɓe jogui ko wone koye mabɓe ko min mi ala ɗum ɗon taw mais sa daari ɓe wawi wurde duuɓi guluji trace maɓɓe duuɓi guluji jeɗɗi haɗo wurir ni e laddeji duuɓi guluji jeɗɗi ɗum ina sama kala ina petit affaire na yimɓe sama kala ka climatiseur ala ka ventilateur ala ka auto ala ɓe yasoɓe leydi gundi lelo nder hen ubba koye mumen taw leydi ndin wuuli accu ɓe mimi anda holko Allah waɗema pordi ɓene gasa hay leydi gundi ɓe gasa leydi gulde ha para ɓe lelo nder toon ɓe ubto koye mabɓe waɗaɓe kay Lamine bonnu wi min kay affaire waɗaɓe moom c'est bon bonnu wi merci Lamine a jarama waɗa ko yewtere waɗaɓe garɗa kam min suusa yewtere waɗaɓe no fewi andi ko ɗum kamɓe wanno ka drapeau ɗa mi yiɗi drapeau fulɓe o mi waɗi ɗon étoile ko ɓe daha faddudu daw yimɓe ɓe wooli mais hande ɓe addi mo ɓe arayna nde étoile ɗo meɗen handimo goɗɗo hecci nanda ko tanum lele explique ɗo ke wo haari si fulɓe ɓen ari fi sincugol hoɗo tanum lele explique ɗo ke wo haari si fulɓe ɓen ari fi sincugol hoɗo ɓe desinayi ho faddum daw ɓe desinayi ka leydi ɓe sincata ɗon ayi ɓe desinayi ɗa ko hoɗere nden goɗɗo ari ɗo kadi o explique woni warti ɓe yahay mano ka cagol ka natugol ka cagol ɓe desinayi hoɗere nden ɓe ƴetta ɓe metta ɓe waɗa ka hoore maɓɓe so ɓe naati ka nder ndiyam ɓe yortako woɓɓe wakati explique o faddum woni ɗon faddum daw donc a yii sifaji ko inna bani israila ko pullo tawraɗi piiji par ce que ɓe portoɓe on ɓe ina culture maɓɓe fof no andi ɗum ina hay haala maɓɓe hamɓe haala maɓɓe ko yidis ko portoɓe Sarkozy en ɓen ɓe meeɗa tippude teppere e Palestine ɓe jeyaka toon ɓe anda toon ɓe yura toon ko honɓe noon sifaji mum woola inna ɓen bani israila ɓe ko leñol hongol mari ɗum ka culture mum naturellement koko nda wolde ɗo fi koko waɗaɓe watta e samedi ko ɗum guinete jour de saba ça veut dire que enen ɗum kano jeeya ka culture men depuis
Teko du jour de sabah andi ko le sabah kadi sa firti sabah kadi way kono mbiya ko journée jeedi bijuni woni 7e journée andi kambe yo semaine mabbe on ko samedi lan andi chrétien ben semaine mum ko dimanche lan da ay yawdi semaine mum on ko fuddori ko dimanche lan na samedi way be wara comprendre me fami kalta ko me hettima me jantima Lamin ada non naname e philosophe modo Lamin min horam de sella dar nanam parce que fudi wadde imagination d'abord parce que ha joni ay sa calcule toujours jeedi ne gartana andi fulbe ko gondoje de ko jeedi hulata fenata firtata aadi ha wona jeedi kadi sa haali kadi samedi ko sabaha sa dari kadi ko sette a famille symbole le dé là tous les 7 donc il y a quelque chose qui colosse on ko fama ni andi fa lo mere mari annabajo keso hunanda so nani fi mo futa jaro kam kado yabjo en go fulbe woni bani israila mais amara kamari juwe dalde mo et pourtant ko woni wolda ko ina mari fondement ayi Mohamedou juwe Comme yi odo video gido fulbe wi kanyum ko yalti prison ko nani nde ko furdo do jogi hay anaba Bueno, me está bien. Anda na la bajo mo. Non black pa, non è loin. Mais andi ko wonda ko andi no ha ko furto re ba anna bajo minen min ke ba anna bajo andi no ko wonda ko wonda ko no mari fondement andi ko oni fulbe ko bani Israël andi ko dum on côté don la woni d'accord ma ko wona wolda ko en fait en taway ay on blague ba mena do andi ono ina futa to do non jodi don dani allons seulement Lamin waratam Lamin awarat kam de anduga depuis nous on a commencé combat ko gollo woni première fois en meda do yotta